biri funange irangere way worgon nde diaspora nani olel pindi subaka lawnon banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde pindi radio kala e jokkorde mum on calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela e ɗo weela e nde weela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma so oɗo waktu heedi ko hebnude on nde yewtere wiyetende olel pindi subaka olel pindi subaka ko actualité kono kadi ko yewtere tindinore findinore jertinore e kala e saaha hemnore on ko cohluɗon ko to banggue kabaruji woni information en jetti Dawdo Diouf gummiɗo ɗo ko ɓoyani e kabaruji makko nder leydi caggal leydi kame coftal ɓalli en jarani gandoli to karallagal radio to banggue télévision heedana en to caméraji ti e to caméraji to ha mbawen yiyede toon to Pindi TV ko Djiby Dieng to banggue régie woni toon ko Oumar Dioboso e to banggue réalisation en jettimo no hannirta ni en jetti dendagal yeɓoɓe en toon to Pindi TV kono kadi en jarni ɓen heɗotoɓe en e to banggue haalirde nde woni radio ngo to banggue télévision mbiyen to banggue tigui plateforme uji ɗi kala e mbaɗi kuuɓal woni toon to lien application hani e ɓen heɗortoɓe e jokkorɗe ɗe ma en gaare majji ko ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jetɗen nene kamɓe baba ko noon tigui jitirten dendagal ɓen heɗotoɓe en ɗo goni e nder joklinayi windere nde kala e kuuɓal woni funnague hirnague rewo e worgo ɓe hen mbi sahal e ɓaleri on bismama e nde yewtere alkamisa sappo e jeetati lewru janvier hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi eɗen gono yadude e Elage Bassar Air Fouta walla mbiyen gaari Fouta e subaka hande o omo e lawol sikki ala fewde toon to Demet ɗum noon fewde to Dimat d'ailleurs wona Demet ɗum noon en calminimo kanko e dendagal ɓe o wondi e voyage o kala en mbiyaɓe lawol jaam lawol ɓuural lawol Mouhamadou en jettimo kanko Elage Bassar eɗen gandi kanko hewno 12 dene kala subaka ɗum noon hande ko enen gaari gam humnude on ɗon aadi so Allahu lamɗo jaaɓi gam yadude moɗon ha nde waktu o huuɓi kala so Allahu lamɗo jaaɓi joni joni o en mbiyat gandoli yo ƴellit garten e programme woni holno yewtere nde lelorto e oɗo subaka alkamisa lelgo yewtere nde e oɗo subaka alkamisa sappo e jeetati janvier 2024 ko météo du jour kabaruji weeyogo caggal muɗum mo en pawi hen anasi ma en pawi hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo subaka sappo e jeetati janvier revue des titres heeta hen caggal woni ko siifa e kelle gadane jayɗe leydi Sénégal caggal mum ma en pawi hen olel bedde noon hande ari ko wiyete équité sociale woni tan ko guure mawɗe keɓata ko guure tokosɗe meeɗa hen ɗum ɗon noon rewra koye ballal ko wiyete PUDC wondude e piment hani e ko wayno gollorɗe goɗɗe ganduɗa laamu ngu addi ɗum ko wiyete Promoville mo ganduɗa ɗen ɗon agence uji kala hande o nana mbayla mbadi leydi Sénégal koye on tuma noon namdi ɗen ɓen ɓe guure mumen kiɓi balle eɗe gollorɗe limtuɗen ma en gaare mabɓe e olel beddo caggal muɗum ma en gar e olel diwan toon to leydi Mauritanie jokkodirde Oumar Elhadji Thiam so tawi Thiam o ɗantaki e on tuma pawen hen actualité ko kabaruji ɓurɗi jojjude e ñalawma hande o ɗo e nder leydi men Sénégal caggal muɗum pawaten hen ko olel CAN Coupe d'Afrique des Nations de football Côte d'Ivoire 2023
haalde e tanière équipe nationale du Sénégal werango kono kadi haalde ngol keblonogol match hakkunde leydi men e dola Cameroun janggo caggal mum ngaren e mbaadi kuftidinde ko yewti ko e on ɗon programme kono kadi en jencudi on ɗon 34e édition mbo coupe d'Afrique nation de football Côte d'Ivoire 2023 thème du jour so tawi heeƴi mayne eto haalde ko yewti e double nationalité jimdeteɗo o beele ɗum ina fonno wonde ɗo e dunde Afrique ala ko haali ɗo e nder leydi Sénégal mayen eto jubbande hen bandiraɓe ko ɗon ndewten gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko yewtere nde wamma eɗen jogui image du jour e golle Abdoulaye Wolle Ndiaye forage mbo ñiɓi toon e goto e guure Fouta mayen garo hen so tawi Allahu lamɗo jaaɓi en gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko yewtere nde joni joni o paaɗen koye roguere men arwoniri nden woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ngal cetal salani ɗum tan kam tambi dendagal weeyo leydi ndi to banggue ɓeeto nguleki ɓuuɓol kineli to ɓooli hay ko nandi hen o saaha gonɗen koye saaha ɓuuɓol e nguleki ɓe kabri hen wonde ni ki nguleki ma limi hakkude 35 ha 42 e nder jokli leydi ndi kala e kuuɓal nguleki noon ne wayno tan inana jaasi nogas degré mbiyen ɓuuɓol ngol jiɗɗen wiide puɗɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar finɗo ko nogas degré ma ñalde 35 toon to Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko 17 degré ɓe keɓori ñaldude ko 36 Mbour ko falde nder on diwan mo Thiès ɓen piniri ko 19 maɓe ñaldu 34 degré Celsius Saint-Louis du Sénégal banggu ha toon to Daganam ɓen piniri ko 17 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Podor ko falde nder on diwan mbo Saint-Louis du Sénégal ɓen fintoni oɗo subaka hannde ko 17 maɓe ñaldu 37 Louga ko région goto e région ngaji ɗi Sénégal finton ko 17 ɓenne ma ñaldu 40 degré Linguére finton ko 19 ɓen ñaldata ko 37 Diourbel finton ko nogas degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kaffrine finton ko 16 toon ne jangi e subaka he kono ñalal ngal ma wul sabu ɓe ñaldata ko 42 Fatick finton ko nogas degré ɓe keɓori ñaldude ko 40 Kaolack ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi e subaka ɓe keɓori ñaldude ko 37 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko nogas e 1 degré maɓe ñaldu 39 toon to Goudira Bakel ko palde e nder on diwan Sénégal oriental ɓen piniri ko 17 degré ɓe keɓori ñaldude ko 37 Matam finton ko 17 e oɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 37 ko wona ɗum toon to région de Kédougou ɓen piniri e oɗo subaka hannde ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu 37 Kolda finton ko 17 e oɗo subaka ɓe ñaldata ko 40 degré Celsius Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 17 e oɗo subaka hannde ɓe keɓori ñaldude ko 37 Cap Skirring ɓen piniri ko nogas e 1 degré maɓe ñaldu 37 degré Celsius Sédhiou ko 14e et dernière région du Sénégal ɓe piniri ko 17 e oɗo subaka maɓe ñaldu 37 ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en e oɗo subaka joni joni paaden koye rogere ɗimmere nden woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour caggal nde 9h fayi hojomaji 40 ko ɗon tigui garaten e on ɗon éphéméride du jour kewɗo e oɗo subaka hannde puɗɗortoɗen ko 17 janvier hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyyi e joyyi 1855 e on tuma hawre koye konu El Hadj Oumar Al Foutiyou Tall e ballal régie télévisé maɓe kemnu en ko yewti on ɗon éphéméride du jour ɓen ɗon konu way mbiyen konu El Hadj Oumar Al Foutiyou Tall ne wayno tigui merci Oumar Sow ɓe wayno ɓe jani walla ɓe keptigo wuuro wiyetego Koulou gon wuuro noon tawete koye Hasso on ɗon royaume Hasso noon ne wayno tan mahano koye on ɗon koye dow leydi Sénégal hannde woni cheval sur le Sénégal
e région de Kayi Mali e oɗo ñalawma hannde sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e nayyi 1894 hawri koye gouverneur Henri de Lamotte kañum tigui waɗi transféré woni tan eggini lamorgo Casamance wonnogo toon to Gorée nawi ɗum toon to Sédhiou Casamance noon ne wayno tan kañum ne fawano koye dow yamirore lieutenant gouverneur Arthur Farque tawi ko on ɗon ni ƴettuno titre on ɗon administrateur supérieur ñande sappo e jeetati lewru janvier tan ujunere temedde jeenayyi e tati 1903 e on tuma hawri kene darna nga on nokku biteɗo Hann ɗo e Dakar waɗa jardin public tawi ni ko pépiniérie waɗno hen nokku mo ganduɗa hannde wiyete ko parc de Hann on ɗon parc forestier lorgo leɗɗe parc géologique ene wayno noon koye fuɗɗo o fuɗɗi golle makko to banggue oɗon fannu koye ndema ko wiyete agriculture on parc ni ne wayno heeɓi timmal muɗum ko ñande goo lewru mars 1935 soit caggal duuɓi capantati ɗiɗi kon ɗon parc ñiiɓa ɗo e ɓernde Dakar ñande sappo e jeetati lewru janvier 1907 hitande ujunere temedde jeenayyi e jeeɗiɗi nokku biteɗo Bosoya e Yirlaaɓi ene wayno tan ɗi nokkuji ɗiɗi kala cengta e on ɗon cercle Matam e Podor ne wayno noon ɗin cercle ji kala on cercle ɗin kala cengtaɗi cenga koye nokku biteɗo Saldé caggal muɗum noon ne wayno tan tawi ko arrêté mo ganduɗa ko cengtuɗo ɗum o sengteɓe kadi aussi e onon cercle Bakel e province sengoye ɗum e province Niokolo Dentilia e Séri Mama Bafé Sata Dougou e Beli Dougou e Badon ɗin kala ne wayno mbaɗa cercle on ɗon biteɗo Haute Gambie cengoya toon tawi chef lieu on ɗon province waɗa ko toon to Kédougou ñande sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom 1960 e on tuma fuɗɗi kaldigal woni masalaha hakkude république française e on ɗon la fédération du Mali Sénégal Soudan française ndenduno ɗum woni Mali hannde ngam keɓal leydi ɓe ganduɗa kañumen goni Soudan français battaɗo wiyede leydi Mali caggal nde heeɓi on ɗon indépendance ñandi sappo e jeetati janvier 1962 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi e on tuma hawri koye jillu makko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar o wiyete ko Heinrich Lübke walla Lübke horejo république fédérale Allemagne tuggude capantati septembre 1959 ha capantati juin 1969 on ɗon hôpital mo Diourbel ni wambi inde on ɗon biteɗo Heinrich Lübke tawi uddinno on hôpital noon ko hoorejo leydi Sénégal Léopold Sédar Senghor ñande nogas e jeegom mai 1966 ñande sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi 1974 hawre kene uddita toon to wuuro ko wiyete village de vacances du Cap Skirring toon to Casamance tawi uddita ɗum ko ministre Abdou Diouf walla premier ministre Abdou Diouf hoore jagorde on tuma ene wayno noon wondude nokku mo ganduɗa ko nokku tigui jillorɗo ko wiyete touristique waɗano créé ni ko on ɗon club biteɗo Méditerranée ni ñande sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati 1983 udditiɗo e Dakar tawi koye gardugol hoorejo leydi ndi walla on ɗon chef de l'état wondude e on ɗon mo ganduɗa ko section du comité ɓamɗo ngal ɗon gollal organisation de la conférence islamique OCI leydi men Sénégal noon ina jeeye e nder on ɗon organisation darnaɗo guila 1969 tawi on organisation ni wattidi ko kadi inde nde ɗo wiyetede organisation de la coopération islamique tawi ɓe keeɓi nden inde ko l'an 2011 ñande sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho l'an 2011 hawri koye jaltugol aduna ɗo e Dakar mi yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi o wiyete ko monseigneur Jacques Sarr évêque de Thiès ene wayno noon o rokkono ni on ɗon fannu prêtre ko toon to nokku no wiye hono Gassobil ñande nogas jeetati mai 1964 o suuɓa évêque de Thiès ko sappo e jeeɗiɗi lewru octobre 1986 ko tawi noon haade makko ko ordination par cardinal Hyacinthe Thiandoum e ko yewti onon cathédrale Sainte Anne de Thiès ñande goho lewru mars 1987 ñande sappo e jeetati lewru janvier e nden hitande l'an 2011
hawri kene darna oɗo mouvement walla ne jibina o mouvement citoyen biteɗo mouvement tawi noon on ɗon waɗata ko contestation pacifique yana mar tawi noon rendi ɗum ko musicien ji woni nalankoɓe e rappereɓe e wondude e jaydiyankoɓe hono journaliste en ñande sappo e jeetati lewru janvier itan ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi l'an 2019 hawri ken uddita oɗo juma mawɗo la grande mosquée ceerno souleymane bal toon to wuuro Guédiawaye gotal e leyɗe banlieue dakaroise tawi waɗi koye tawtorede horejo Macky Sall guddirten ko sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e tati rawani e on tuma hawri koye oɗo ɗeɗo dokke ko wiyete à titre exceptionnel le grand prix du chef de l'état yadude so tawi Oumar Diobbo Sow walli en e on ɗon 18 janvier 2023 beele mbawen uddirde ɗon ene wayno noon ko nden ɓen ɗon merci Oumar ko nden ɓen ɗon ne wayno keeɓi prix ji ɓen goni ɓeɗo jeenaji ɓe ganduɗa ko wiyete ko prix du chef de l'état to banggue jangdi ɓeɗo windiyankoɓe hono Aminata Sow Fall wondude Cheikh Hamidou Kane ɓen ɗiɗo kala noon ne wayno tan bindi defte gadiɗo mo galɗen haalde o hono debbajo Aminata Sow Fall ne wayno winduno koɗe defte roman tawi ko mantiniɗi ina hen nde ɗo ko indiri la grève des battus walla ni nde deftere nde indiri les déchets humains wonno ko 1979 kono kadi e nde windande nde windi l'appel des arènes 1982 tawi noon ko Cheikh Hamidou Kane ɓuuri lollirde e on ɗon publication muɗum 1961 on ɗon classique de la littérature africaine mo inniri l'aventure ambiguë ko ɗo uddi roɓinde men jayndeji walla d'ailleurs éphéméride du jour joni joni paɗen koko yewti ko e dawal tataɓal woni revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi ndi jayndeji men yewɗo subaka hande alkamisa ene woni sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi caggal nde calminɗen moni kala jettuɗen moni kala jarnuɗen moni kala bismiɗen ɗum e Pindi TV kamɓe Pindi radio kala e kuuɓal jayɗe leydi men e oɗo subaka hande ne wayno gaari koye toɓɓe ko wiyete ha joni toɓɓe ɗe ganduɗa kañum tigui woni sumgoji présidentiel 2024 eɗen gandi ɗi dumunnaji kala konguɗi ɗi ne keewi kono kadi haalluɗi ɗi ina nane eko yewti jayɗe ɗe ina hen kadi tawe alhaali double nationalité mbo Karim Wade hani e coftal ɓalli on ɗon coupe d'Afrique nation de football Côte d'Ivoire 2023 joni joni koye jayɗe men paɗen puɗɗortoɗen ko jayde li quotidien nden jayde ne wayno e subaka hande o wi tan ko présidentiel du 25 février 2024 ɓe mbi tan ko ceerno Alassane Sall de kañum jogori huccodirde e Karim Wade Amadou Ba kañum ne jogori nanggodirde koye Bassirou Diomaye Faye wondude Cheikh Tidiane Dieye koye on tuma noon jaynenkoɓe ɓe mbi ene wayno tan ɓeɗo kala e oɗo saaha hande goni koye kareli mawɗi ɓe mbini ko ɗum duko ko adi ɗen gueɗe ina puɗɗo e oɗo saaha jaydiyankoɓe noon kolliti wonde ko adi on ɗon top départ ene wayno dukoji ɗi puɗɗima no fewi e oɗo saaha moni foof e candidat ji ɗi nana e to herƴinde e candidat goɗɗo on beele tan ina haɗa ɗum jeeyde ɗin sumgoji février 2024 e wiide noon hono mo ganduɗa kam woni Seydi Gassama ɗum ɗo foof ala ko woni ko tekkirodi so wona tan yidde wadde éliminé won e candidat ji koye on tum noon jaydiyankoɓe mbaɗi namdal holko saabi Amadou Ba ina yiiɗi wadde éliminé omo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Faye e Cheikh Tidiane Dieye ɓe garti onon polémique to banggue nationalité double nationalité mbo Karim Wade ɓe mbi tan de ko Amadou Ba e ceerno Alassane Sall ina tan hande o tuuma waddude junggo e fandu gam wadde éliminé on ɗon candidat mbo PDS
jayde besbi le jour e oɗo subaka hande kañum ne ari e gonɗon sengo ɓe mbi ko nationalité Karim Wade réclamation mbo Amadou Ba fewde e Bassirou Diomaye Faye e Cheikh Tidiane Dièye coup sur coup walla coup pour coup non jaynenkoɓe mbiri manam ko gobɓe e joptigu walla ni ko moni fof nan fewi goɗɗon jaynenkoɓe garti wiide wonde ni to banggue Karim Wade ne wayno Paris manam France waɗi officialisé on ɗo renonciation mo Karim Wade manam wulti on ɗon nationalité mum française e on tuma noon ɓe garti e déclaration d'honneur ɗum ɗon hannde woni namdal ngal beele ɗum woodi Karim Wade noon kañumne kadi wukkiti konngudi gulɗi jaw fewde ceerno Alassane Sall mbo wi tan hannde o kañum e Amadou Ba kala koko daari ngam tigui fiidemo haw wasa jeeri ɗin sumgoji présidentiel ɗin konngudi sifaji karene tawe hello nayyi e joyyi e nder nden jayde besbi le jour jayde le quotidien e oɗo subaka hande ari koye o décret ngam wasdemo nationalité toon to leydi France ɓe mbiyatande ko wadde fils le crime imparfait non jaynenkoɓe ɓe mbiri sino tan ko ɗum feere wiyete ko feere nde de yuɓɓani Gabriel Attal mo ganduɗa kam tigui woni hoore jagoro leydi France kañum waɗi officialisé on ɗon décision ñande 16 janvier le conseil constitutionnel jaynenkoɓe ɓe mbi heeɓi on ɗon déclaration sur l'honneur et on ɗon guila décembre attaqué par tas jaynenkoɓe ɓe mbi Karim Wade ne wayno tan kañumni etaki jabtade on ceerno Alassane Sall kono kay o fawi ɗin konngudi e gulali e mette makko koye on Amadou Ba candidat mo coalition Benno Bokk Yakar jayde witende enquête e oɗo subaka handi nden ɗon ari koye présidentiel 2024 la machine sambal non jaynenkoɓe bindiri e gardini bindol nden jayde enquête konguɗini jaaji ceerno Alassane Sall ɓe mbi jogor nangodirde koye Karim Wade nden ɗon haare noon ɓe mbi hande ko haare wulde jaw ko haare tigui joɓɓi dawaɗi teska hen e on tuma jaynenkoɓe gaari e Ousmane Sonko caliɗo wonde inde muɗum waɗe e on ɗon lettre mo ganduɗa ko lettre mo gam wadde commercialisé inde makko e ɗin candidat ji recalé jaynenkoɓe ɓe mbi ina wayno tan ko Ousmane Sonko yeddi wuuli ina jeeyede ko yewti koye ɓen winduɓe lettre paade on ɗon mawɗo leydi ndi e Macky Sall ɓe mbi ko Amadou Ba e oɗo saaha ala ko yiiloto so wona wadde éliminé ɓe ganduɗa kañumen goni candidat ji ɓen ɗon landa wonno ka Pastef jayde Vox Populi e o subaka ne wayno ari koye ala haali on ɗon double nationalité ɓe koliti won tan ko la France nana waɗa forcé ngam on ɗon ngam candidature présidentielle Karim Wade yen songoji tijjadi jaynenkoɓe ɓe mbi ko ɗum manœuvre mbo on ɗon premier ministre Gabriel Attal kañum tigui waɗi junggo muɗum e nder présidentielle sénégalaise jaynenkoɓe ne garta e famminden on décret bindaɗo e heñare kono kadi e yidde laɓɓinde walla ni ittude on ɗon nationalité mo ganduɗa kam tigui woni ɓi Abdoulaye Wade o jaynenkoɓe mbi ko ɗum manœuvre toon to France fewde ga e sumgoji leydi men Sénégal jayde L'As quotidien kañum arti ko toon to conseil constitutionnel ɓe koliti wonde tan ko validation walla ni wawde wadde invalidation manam tan tengtinde walla ni wasde tengtinde ko yetti koye ɗin candidature uji to banggue on ɗon recours e ñalawma hande o konngol jogui ɗum ko ɓen ɗon les 7 sages manam ɓen ɗon rimɓe jeeɗiɗo tawateɓe toon to on ɗon conseil constitutionnel jayde witende Le Soleil guendire nde e oɗo subaka hande ene wayno tan ari koye ɗeɗo golle jayde guendire Le Soleil ari koye golle Ageroute ɗo e diwan mo Dakar ɓe koliti wone tan ko 16 projet tawi ɗin noon 16 projet ji kala so tawi ƴeewi ko tolni e temedde jeeɗiɗi milliards e copreje CFA ɗum ɗon woni hande ko nanna e dow wuuro lamorgo ngo Dakar to banggue booli pont uji hay e ko nandi hen jaynenkoɓe ina garta e nden limore e hello jeenayyi e nder nden jayde Le Soleil e nder nden jayde ha joni ina tawe hen golle ɗe ganduɗa ɗe ko golle aéroport walla ni woni jogtude toon to Ziguinchor ɓe koliti wonde ko Amadou Ba waɗi accéléré ɗe noon golle beele Ziguinchor ene ɓuuri wawde jogtade temedere nder temedere woni 100%. jayde Sud Quotidien kañum ne ari koye puɗɗogol golle e commercialisation caggal on ɗon réception woni guddirgol BRT jaynenkoɓe mbaɗi ko yeeru e konngol daɓɓol ɓe mbitande ko le BRT à l'image du terre manam gueɗɗe kala nandi no terre wano ni to banggue guddirgol e mise en circulation hani e commercialisation ko hono noon kadi aussi koye gon felo BRT bis rapide transit yebɓi jayde Le Verdict News nden ari koye tourné makko toon to Casamance ɓe mbi ko Amadou Ba
demin la zone sud manam Amadou Batan hande o ubbita minuji kewɗi ton to diwan mo sud ko ɗum jeu de mots kanko hoore jagorɗo ɓe mbi tan o fuɗɗino gonɗon jillu économique ton ɗon diwan mo Casamance ko ñande 14 lewru ndu ha hanki 17 e nde hitande ne way noon waɗi escale toon to Tambacounda kanko chef de gouvernement noon ɓe garti hen e ko yaaji toon to diwan mbo sud worgo leydi ndi gonɗon jillu noon ɓe mbitande ha joni ko jillu ballitgol kono kadi e hebde doole to banggue dawrugol yacinde gonɗon wero makko to banggue on ɗon coalition Benno Bokk Yakar kono kadi Amadou Ba marqué leader muɗum chippe on ɗon diwan mo Casamance ɓe garti on ɗon ɗin projet ji ɗi udditi kono kadi ɗi fuɗɗi golle ne wayno golle aéroport mo Ziguinchor ɓoyata on ɗon aéroport ni ne wayno uddite e wiide makko kono kadi ɓe garti on ɗon plan mo ganduɗa ko puɗɗirgol golle ya gara bateau Alim Sitoé Diatta ɓe garti ha joni e gueɗe kewɗe ganduɗa ɗi kanko premier ministre o heeɓi ɗum uddidde kono kadi inauguration ɗon musée et mémorial lo Joola jayde alerte quotidien heddime on ɗon Amadou Ba e tourné makko économique toon to diwan worgo leydi Sénégal jaynenkoɓe mbi ko Amadou Ba ne wayno tan waɗi assuré woni tan deñi hakkillaji ɓen ɗon ɓesguli worgo ɗi ɗo wi wonde aéroport mo Ziguinchor ma kay uddite ɗo e lewru manam e nder mois de février goɗɗum ko tawete hen ko audience toon to galle lamorgo to le président Macky Sall ɓe mbitande yewtidi walla ni ha joni yewtidi mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo monseigneur Benjamin Ndiaye kam ardi julnoɓe diine isayankoɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jayde stade quotidien ko ɗon guddirten roɓine men jayndeji e oɗo subaka hannde ɓe garti koye CAN 2023 Côte d'Ivoire Sénégal Cameroun ko janggo aljuma jaynenkoɓe nan gaari koye wiide wonde ko wadde bannir le syndrome du deuxième match manam tan so tawi caɗele ne kewi teskede e équipe nationale du Sénégal to banggue deuxième match no way wade foof kam Sénégal ne jogui ko wiyete ko 5 clean sheet manam ɗen match ji joyyi ɗi ganduɗa ɗi ɓe keɓani ha joni wadde encaissé bi e nder sélection e on tuma noon ɓe cifotoɗo ko Edouard Mendy moɓe mbi nana yabɓa e Pelé omo ganduɗa kam woni Tony Silva kono kadi o jogori ko wadde battre record on ɗon gardien de but gonnoɗo ɗo à l'époque woni épopée 2002 kono kadi coach gardien leydi men Sénégal e oɗo saaha goɗɗum ko tawete hen ha hande ko on ɗon CAN ɓe mbi tan ko Elhadji Ousseynou Diouf meɗoro wonde ancien international ene wayno suuti konnguli fewde Lamine Camara oɗon jeune joueur mo wi Lamine Camara de ina siftinamo mo ganduɗa kam tigui woni Stéphane Gérard wondude e Lampard Elimane Ndiaye attaquant de Lyon suuti konguɗi o wi tan wonde ko zuude mo Sénégal ko ɗum fandare ko ɗum koyɗol cukago hande laatimo no hannir golle ma jooɗi peewi ganduli yettama ko noon kadi haralleɓe men to banggue télévision kamɓe kala ɓe jarama no hannirta ni en jetti radio ji ɗi ganduɗa ene ceŋe men e oɗo subaka hannde woni Ndeki Espoir FM la 93.7 wondude Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare ko noon e Danema FM la 90.4 toon to Matam wondude Fouta FM la 90.7 toon to Pété ko adi keɗen gara e olel beddo ene wayno en mbaɗa détour toon to plateforme YouTube ɓe ganduɗa ina toon jeeɓa en ko wayno Amadou Wuri Diallo en keeɓi salminago makko noon kadi Samba Moussa an mbiɗo bonjour yaadini hen koppu café ɗum kam mboɗa nden weela ganduli wondude mo ganduɗa kam tigui woni Oumar Diobbo Sow Djougou Ba kañumne salmini wi mbaren pine jaam eɗen jetta Allah ko mawɗum Koulibaly Sega o wi ko Sega Koulibaly o addani en ɗo coupe dialowo min andanan coupe dialowo no siforto Lamtoro Sall kamne salmini en calmitimomo ko noon e Moussa Ba salminiri jarni en jettimo kankone ila kan kañumne ko noon waɗi Samba Yero Ba salminama wondude Amadou Ba Abdoul Aziz Dia arti windande muɗum nanɗo o witande ko jaam waale moɗon kanko on ɗon en calminimo wonko windi ɗo ko heewi en tout cas ko Madina Gounass Nadio omo tawe hande toon to Libreville Gabon o wiyen en calminimo kankone o wi o salmini ɗaha Moussa Ba
en beltana o wi en beltanimomo kankone mbadi kubal Ndiaye Moussa Ndiaye salmini ina tawi toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko noonne Elhadj Bassar holiti wonde tan salmini e yetti kadi e on ɗon émission en jarnima oustaz Sow kañumne salminama ɗo wi en wonde yetti kono kadi waɗi fayida ko ɓeɗo puɗɗino arde to banggue plateforme YouTube en jettiɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal Hamidou Sow kamne ari ɗo lesɗo Sosoɓe noon so deggodiri ne jiiɓi ɗum noon yooɓe ƴewta ko mbaɗata ko on jettama noon kala e mbadi kuuɓal sen keeɓi jot mayne gartoy gam yewtidde e moɗon walla haalde ko kalɗon to banggue plateforme YouTube hettoɓe radio ji ɗi kadi aussi jettama calminama e plateforme uji goɗɗi ɗi kala yewɗo subaka hannde en jarniɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal 9h fayi hojomaji tati natanten ko olel bedda noon garaten koko yewti koye équité territorial walla social so jiiɗi ene wayno noon woni l'équité sociale et territoriale sen jokkiti eɗen gandi ɗum ɗon ko golle ɗe ganduɗa ɗe ko yidde fondude ɓen wonɓe guure mawɗe beele ko keɓata ko walla ko jiyata ko beele ɗen guure tokose ne keeɓa ko wayi ɗum woni to banggue nden ko sécurité to banggue lumière to banggue ndiyam to banggue réseau saabi noon laamu ngu fawi ɗo ko wiyete PUDC fayi ɗo kadi Puma fayi ɗo FERA fayi ɗo goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa ko hande ne wallita ɓesguli ɗi wurde beldam hono no guure mawɗe ɗe ni e on tuma noon ñalawma hiccanko ko wonno journée nationale mo won ɗon l'équité sociale et territoriale mawlidi ndi ardino ɗum wondude on ɗon jagorɗo caggal mum enenne en ɓattima e ballal Elhadj Bassar ɗen guure ɗe ganduɗa ɗe wonko waɗa toon ha tengti to banggue Puma kono kadi e gollorɗe goɗɗe ɗe to banggue ndiyam hay ko nandi hen en jahat ketɗen ɓen Elhadj Bass yewtiɗi garten e commentaire. Programme créé en 2016 par le décret 2016-1543 du 3 octobre 2016. Mais au fuɗɗi golle ko en 2017 o nden fuɗɗi golle ko frontiére uji ɗi wono guure men gonɗi e takko frontiére hakkude men e Mauritanie e Mali e Guinée Conakry e Guinée Bissau e Gambie ɗo leyɗele 5 gonɗuɗe frontiére Sénégal to banggue laabi to banggue safar to banggue jangde to banggue ndiyam to banggue aussi ngalu to banggue aussi sécurité woni ndenka ɗiɗon domaine aji pima halfina ɗo wawa wallude ɓeɗon population ngaji yimɓe wonɓe ɗiɗon frontiére uji kañumen aussi mbawa yitade komumen. Pima kam min jettata Allah min jetta vraiment min jiiti hen koye amen hande bénéfice amen min liggoro min pecce min jentina min jaaha min garta guila fedde amen nde dari min keedani hen caggal o addani min ɗo pulaye min liggo hen emin daña hen saabu min nannato kertode 1 mois jeeya jencina kadi nanna goɗɗi kadi jeeya jencina hande min jaaray 9e bandu machallah min jiiti hen koye Pima eɗen fof eɗen gandi programme liggotoɗe e nokkuji keeriɗi ko au niveau frontiére avec la Mauritanie la Guinée la Gambie min jeeyami ko Dara Helede hande Dara Helede tan hande action mo Pima liggi ɗon action baɗɗo fayida ko wiyete ko usine mo ganduɗa transformé makko ndiyam maayo watta ɗum ndiyam belɗam e ndiyam maayo safara ɗum ha sella hokka ɗum population o te daranaɓe hande ne yara ndiyam ganduɗa ndiyam baɗɗam fayida ndiyam cafarɗam taw ganduɗa ita koye maayo e directement somi itti wuuro mbiyeteke Bolsowi hande Pima waɗi ɗon forage ɗon yaara noon ha demet ha partout ala foof wuuro garɗa hande e nokku amen noɓe Pima waɗani ligguey muɗum. wonno ko olel bedda en jetti Elhadj Bassar e ɓen ɓe o namdi ɓe ganduɗa gadano ene wayno kañum kam koye Puma liggoto so tawi en jumani walla PUDC ene gasa Elhadj waɗa en rectifié to banggue message heddiɓe noon koɓe guure mumen ene wayno mbaɗana keeɓi e on ɗon équité sociale woni ngal ɗon baɗal ko adi keɗen mbaɗa développé noon eɗen gandi eɗen gondi neɗɗo ñaguiɗo droit o comme rédacteur en chef ñaguiɗo droit noon so haalama e galle here eɗen gandi ko Halimata Dia eɗen calminamo e subaka he o holliti hen wonde wona joɗo wiyete ko tuma ɗum noon wadde so en dañi tuma a jarama Dia Jahil mi haara ɗon tan mi wasa yettinde ko wona ɗum e guel ɗon olel bedda to banggue commentaire eɗen gandi ɓen haalɓe kala ko heɓɓe hunde eko yewti ko ha joni e ngal ɗon eɗen ɗon mbaɗe soit ko PUDC walla Puma walla FERA walla ni gueɗe goɗɗe ganduɗa ɗe hannde mbaɗama tawi koye nder eɓɓore plan Sénégal émergent e on tuma noon
eɗen mbawi wiide tan so tawi waɗi jillu nder leydi Sénégal wuro yo e gurel walla amoji e gueɗe mbaɗe noon so tawi ari ma taw vraiment felo PIDC walla piment ina tawe e ɗin nokkuji ha tengti noon e ɗen guure ɗe ganduɗa ko gonɗe Dande Maayo ngo woni piment o eɗen gandi force uji kalteɗi ɗi walla poste de santé ɗi ga noon to banggue lawol laabi national ɗi so tawi ƴeewi wuuro fof garɗa ma taw kam au moins ne waɗa ko wiyete ko lampadaire wuuro ngo nongo fotiri fof so tawi ngo waɗi tableau walla garage ma taw wuuro ngo ene jogui onon PIDC goɗɗum ɗum koko yewti ko ha joni e Promoville Promoville aussi guurɗe ganduɗa ɗe ko mawɗe seeɗa ɗe chef lieu ji commune aji ɗi sa tawi ɗon ma taw aussi baɗal ko wiyete Promoville ina feeñi ɗon soit ko lampaji der walla ɗin noon pavage uji kalteɗi ɗi wadde ɗen mbawi tan ɗeɗo eɓɓoje ɗe ganduɗa ko eɓɓoje gaddira koko wiyete équité sociale et territorial ina feeñi e nder leydi meɗen Sénégal ñanden ɓoyɗo wonto janɗen caggal leydi ndi waji o wi wonnon ko Sénégal najo o wi wondene dekere Sénégal ina yaari yeeso no moƴƴi gandum ɗum ko hande par ce que min cikkannomi sa woni Sénégal woni guure ɗe birtoɗɗa cikkatama taw guure daɗaɗe kono noon hande o mi andi vraiment deke Sénégal ko nokku liggaɗo ha tengte woni guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure ɓurɗe woɗɗude lamorgo ngo c'est à dire que ko gueɗɗe vraiment surtout ɗeɗo eɓɓoje PIDC wondude piment Fera Promoville ko eɓɓoje ɗe ganduɗa ɗe no maw leydi ndi wirno ñande heccanki on ɗon journée nationale ni ko kañum tigui ari sembinde on ɗon plan Sénégal émergent woni eɓɓore Sénégal ɓamtiɗo wadde eɗen paami tan oɗo saaha hannde ko ɗum hunde wande fayida no feewi heddi noon eɗen mbaɗi remarque goto eko yewtiɗen golle ɗeɗo gollorɗe mbaɗi e guure ɗe hen saji gara tawa poto lampe ene liiɓa walla ene watta ngabbirgal en tout cas walla lampa ka ina fiya hayre par exemple ina ñifi pour woto huɓɓude jamma walla tawa wona gueɗe mbaɗa toon ne waɗa saboté ɗum ne kadi aussi eɗen mbiya bandiraɓe yo gandu kala ko wawi addede addana ko ɓesguɗi ɗi kala ko wawi addede kadi aussi ko yimɓe naftoro beele ko Dakar najo waɗata sentir ko to banggue sécurité lumière ko Dakar najo ko waɗata sentir to banggue ndiyam moƴƴam ko Dakar najo waɗata sentir to banggue hôpital moƴƴo walla poste de santé moƴƴo ko beele oya gonɗo to e Fongo Lembi ina wawa tigui kañumne wadde dañde on ɗon ne wawa wadde ɗum sentir kañumne ene tina ɗum e ɓerde muɗum saabu kañumne koye ɓesgu leydi ndi jeeya wadde noon toppitade ɗum ko adda toon ñiiɓa toon ganden ko enen gadduɗa ɗum mbasen ɗum bonnude kono wona tan PIDC walla piment walla Fera walla Promoville woni e sinkude ɗeɗo guure so tawi a ƴeewi barano Abdoulaye Wolle Ndiaye hannde eɓɓore nde wone wadde nde e ley mbiya o woni koye wallude laamu ngu saabu eɗen jii kankone ko wone wadde ko to banggue social saabu so en kaali haala force uji e ko nandi hen ale saago aussi kankone ko ɓiɗɗo leydi ndi te gonɗo e wadde gueɗe payudinɗe mantiniɗe e nder leydi Sénégal haala makko haale saabu sen dokkiri ko ɓoyani ko tan toon to wuuro Hammadi Hunare eɗen gandi gonne jeeya e wango bénéficier oɗon programme Promoville walla PIDC so tawi yiiɗi ɗi lampaji der ummade toon to ndendori ha jalti Hunare gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe hannde ɓe keeɓi ɗum kono kadi ɓe keeɓi bénéficier e ko ganduɗa kam tigui woni ballal Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye e fondation muɗum Wolle Ndiaye forage ɗimmo forage mo ganduɗa heeɓi ndiyam ni ko ɓoyani haysono tawi fuɗɗode nde kam waɗino guuru wulte ko way noon kono alhamdulillah forage o heeɓi ndiyam e ballal rési ene wawi jiyen image uji ɗi bandiraɓe foof hande noon ko weltare mawde mawde min woni min jetta Allah min jetta kaw Abdoulaye Madina Diraɓe no fewi no fewi donc golle makko fayni e nder Afrique fo ni min mbawi e nder Madina Diraɓe e Sénégal partout omo yiiɗi leñol ngol omo yiɗani leñol ngol jaam noon min ñagonoma Allah moƴƴere yo juutu hen balɗe yo ɓooy wadde waɗade juuɗe yo Allah heɓɓintere hono makko en amin yetta Allah kadi min yetta bras droit makko hono Elhaji Abou Ndiaye yo Allah ɓoyni hakkude mabɓe o wona koolaɗo ƴekki awdi vraiment noon min jettimo kankone no fewi no fewi yo Allah junnu ko makko yo Allah hokkuma kankone wawde wadde ni waɗande ni juuɗe ɗe ya barkata tampini bandiraɓe foof hande noon ko weltare mawde min woni yaadi kadi taw ko Madina jogi donc vraiment eɗen belto hen inchallah min jettuma no fewi kono noon kadi ganduɗa juuɗe ma inchallah wallahi so Allah hunde sa yeewi yimɓe fof mbartinorima oɗo ɗeɗo golle ko kanko yettini ko dande wotere Madina gona dande wotere e ɗum kadi hokki min courage kadi saaha ɓennuɗo ko saaha cattuɗo
ouvrier ɗi jehino haade ɓe kultude golle mumen kono noon nde gadduɗa jawdi ma ndi ndewnuɗa e juuɗe laaɓɗe yetti miskineɓe so halla min keeɓi gurdam moƴƴam min jettuma noon no feewi min jettama kanko jettinɗo ko koye men balluɗen ko koye men balluɗen eyyi Abou kadi Allah waɗni hen Abou ene darni en ɗo ene waɗa golle kadi onon fof Madina ɗo belti golle konninat tan so Allah jaaɓi Allah waɗa fitiram golle e joom jeeguji en jaɓɓima ngal pinigal ballal ceerno men welti duwi e ngal dokkal aussi ko walla mum so yeehi école tan wonko yiyata o waɗa créé hunde ko ganduɗa ene nafa to banggue image régie on jarama aussi to banggue son radio en jetti mo ganduɗa kam woni ganduli joni joni o paaɗen koye olel diwan banda marieto lel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpitan non kodam jam hawri Afrique kame Europe et Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗima banda marieto olel pindi ceera e kumpa hayo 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 jam koy ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka a jarama gandoli a jarama Oumar Diobbo golle mon jooɗi peewi eɗen ay ligne am direct toon to Nouakchott Oumar El Siam correspondant men joni ɗen toon to leydi Mauritanie denɗi nane mi wino sa ɗantaki kono mbi sikkirana ɗantaki a tawe classe kono foof e wade noon naati en direct gam hemnude bandiraɓe ko ɓuuri matinade toon to leydi Mauritanie jam wale ma eyyi jam wal toon Amadou Moussa Anne en calmini dendagal hettiyankoɓe olel diwan kam e jokkorɗe muɗum kala seydi Anne ko noon tigui min calminima wonko ɓuuri mantanade nder leydi Mauritanie ko jagguɗen hen tan ne wayno ko accident musɗo baɗɗo hanki walla heccanki e wonde aussi équipe nationale du Mauritanie Almourabi Toun tawteɓe hande toon to leydi Côte d'Ivoire e toɓɓe goɗɗe gartanani hen bandiraɓe mbawa famde holko kewi toon to leydi Mauritanie eyyi ko noon tigui no mbiɗani Amadou Sane ɗum ko hanki ɗum wonno hanki subaka ko accident waɗi tawi ko lawol noddirtogol yakari eɗen gandi lawol yakare ko lawol reɗɗingo hakkude Nouakchott lamorgol leydi ndi fewde Poutrimmit yaɓanma Fouta ngol ɗon lawol noon ina taskade duuɓi kewɗi surtout kadi e ɗi duuɓi battidiɗi accident aji ne keewi saabu jo e jo kala nanta accident aji mbaɗi ete kadi saaha fof laamu ngu ƴetta famide peeje kandorɗe kono ɗum ha joni ala ko usti hen hanki subaka noon ko accident teska toon tawi kadi ko famɗi kala ko yimɓe nayyo mbasi pittali mumen yimɓe jeegom keeɓi hen kadi baramanɗe musɗe nde wonno ko bis ɓe gonno kadi nde saaha kadi e tugnade kadi e yimɓe ganduɗa kadi ko tawtoraɓe on accident ji nde ɗum waɗata nde tawi ko hotɓe e saraji ɗeɗon guure ɓen kolliri wonde ko chauffeur o wonno koye dogdu ɓurtuɗo kono fetti nde kono fetti nde noon ko ɗon oto o yani ɓetende oto yani nde tellima laabi kewɗi oyon saaha noon nayo mbasi hen pittali men ɗon sur place yimɓe jeegom keeɓi hen a famide baramanɗe musɗe so tawi woni en gummima e oɗon accident ji hen ko yewti e kippo Mourabi Toun eɗen gandi kippo Mourabi Toun fettidi e kippo Burkina Faso ɗum noon hakkude mabɓe Burkina Faso dañi gotel kippo Mourabi Toun dañi ndiga eɗen gandi kadi hikka Mourabi Toun kañum holko bakkorto nde wonno kala hitande walla kala nde o ɗi sahaji yoddi kala hen a famide kippo ji ko bakkorto kippo noon Mourabi Toun hikka bakkorto a famide ko yaltude puule par ce que e wiide mabɓe kamɓe ɓe meeɗa famide yaltude puule e tugnade e duuɓi ɗiɗi chaque ɗi koɓe ɓami yaade kan ɗo coupe d'Afrique des nations hikka noon ɓe mbi kamɓe woni koɓe bakkorto a famide ko yaltude puule hayso tawi woni kippuji goɗɗi kañumen bakkorto a famide ko artirde hono kuberi ndi hono kuppo e nder leɗɗel mumen ɗum noon mbiyen tan kamɓe kam ngol lawol kam koɓe puɗɗi juude ko ɓe piyama tawi kadi ko gotol e ndigal ɗum fof e waade noon ñallawma hanki o ɓe mbeɗe e famide deuxiéme mabɓe séance tawi ko entraînement
tawi ɓe mbaɗɗuma famide ñalawma ko mercredi to stade de la paix toon to boake to ɗum noon saaha kadi nde ɓe mbaɗɗum nde taskama kadi hono fettiyankomaɓe ɗiɗo ɓeɗon garani tawtorede hono oɗon entraînement ina jeeya hen noon mo ngannduɗaa kadi ko hen goto mo ngannduɗaa tawi ina hollita gandu kono goɗɗo kam ha joni ɓe cuwata andude holko saabi mo luuta on entraînement kono kadi ɗum fof e waade noon kadi o saaha kadi mo raawi ɗum walla ni mbiyenna hono walla ni mbiyenna hono ko wiyete hono ngannduɗaa ko équipe Mauritanie Mody Mbodj o wonno famide kadi ko coach Mauritanie o hanki mo sanki ɗum kadi jeeya ha joni kadi sunare wondade tawde kadi équipe Mourabitoun nde wonno o ligganima hono Mourabitoun no feewi o yewti kadi e football sen gummima ɗon garen ko wiyete hono ko fate jangde eɗen gandi hikka tugnade e jaagogal toppetegal jangde gendiri holliti wonde ɗemɗe ɗe yo natin e nder teppudiniɗe jangde woni ko wiyete systéme éducatif woni ɗemɗe guindeji ɗe Pulaar Soninke e wolof tawi ɗen ɗemɗe mbatte koto eni so mbi eni noon ko école normal woni jangguinoɓe ɗo keblete to ɗum noon fuɗɗama ko yimɓe garti fiitoji ko ɗum noon fuɗɗama ko wayno ha joni so tawi en ƴetti koye wona 5 région woni ha joni hono diiwe joyyi ɗe de Pulaar ina nannama e nder eniji ɗi wolof noon ko Trarza woni guide makko to ko ɗemgal Soninke saabu tugnaɗo laamu ngu ɓe mbi wonde Pulaar woni deuxiéme langue kadi Pulaar woni ɗemgal ɓurgal wawde haalede e nder Mauritanie joni noon ɓe ƴetti ken tolno e 5 région ɓe mbi Pulaar yo janggi e nder ɗiɗon eniji ene jeeya hen les deux hodla woni hodlo charque e hodlo harbi won hod banggue funnague hod banggue hirnague onon kadi Tagan Asaba wondude e gorgol so tawi noon ko wolof ko Trarza so tawi noon ko gorgo guide makko toon ko Soninke ɗum noon yimɓeɓe puɗɗima famide hono waɗede walla ni hono rokkede kuuruji kono kadi ko arabophone tan ɓe mbi walla ni yaaruɓe arabagal tawi ɓen ko arabisaji tawi ko hebleteɓe jangguinde mais batta kadi jangguineɗa famide e ɗen ɗemde gendiji ɗen kono noon haaji eɗen gandi kam en waɗi luural hakkude kadi ola e pelle keddi nde wonno ola kañum e wiide muɗum ɗemɗe ɗe foti hannde ko lawdiɗinede ɗe gon ɗemɗe jangguirete jangguirteɗe kala cukalel jangga famide ko wiyete matiére scientifique e ɗemgal muɗum was janggudema famide arabe walla ɗemɗe goɗɗe saabu teskaɓe mbi wonde so tawi woni suka janggi ɗemgal muɗum neniwal ɓurata yawde famde ɗum noon ha joni ko haare wonade saabu saha fof ala ina jokki a famide wadde seppoji muɗum wi alay sago ɗemɗe ɗe foof Pulaar Soninke wolof lawɗinne ɗe gon ɗemɗa famide janggueteɗe jangguirteɗe ete liggorteɗe e nder juɓɓude laamu so ɗum ala e heddi ko heewi sen gummima ɗon Amadou en teskima hikka walla balle jawtude ɗe ko wiyete conférence africaine pour la paix yuɓɓinama ɗo ɗum noon ngol woni le 4e édition jolal nayyi ɓiiwal kene yuɓɓine ɗo e nder Nouakchott laamorgo leydi ndi ete kadi arji ɗum ko Cheikh Ben Baye Abdallah kanko ardi on conférence depuis nde wonno on jibina ko 1935 ete kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa kadi ko ganndo mawɗo tugnorteeɗo gila e laamu Moukhtar Wula Dadda o ardima kadi hono batuuji keewɗi ko yowiti e diine islam hikka noon ko yimɓe heewɓe ngannduɗaa ko ummoriiɓe leydi Tchad leydi Sénégal Mali tawi ko almameɓe haani e société civile yimɓe mawɓe tugnorteeɓe gummima leɗɗeɗe kewɗe certude haani to dongre Europe ngari kawri e ɗo e Nouakchott laamorgol ɗi ngam wadde on conférence africaine pour la paix kadi kala hikka fof eɓe jogoo toɓɓere nde ɓe cuɓi ɓe jewta heen hikka noon toɓɓe maɓɓe wonno ko éducation ancienne walla éducation originelle wondude e science et paix woni jangde ɓoynde walla mbiyen jangde lasliire gandal e jaam ɗum wonno toɓɓere hikka nde ɓe jewti heen no feewi kadi ɓe kaali ko yowti e ceɓɓitaka won extrémisme e nder Sahel hol peeje kandorde poɗɗe sakkede ngam haɓade ɓeɗo ne seɓɓihiɓe ngannduɗaa hannde o ina kutoro diine ɓiye ko diine taw wona diine tawi ina dewra diine yidde warde yimɓe ina mbaɗa famide julɓe ɓe mbiyani mbaɗani ɓen yo nganndu ko mbaɗa ko a famide Allah yimirani ɗum etene kadi ala fof ɗo ɓe ɓaari ala fof ɗo ɓe tuugi to banggue diine par ce que ala ɗo diine yemiri wonde neɗɗo ne foti wardede amde e belade ɓe gaybini ɓen seɗɗiriɓe to waɗa ɗum ɓe kono noonne kadi wonɓe ɓe jokkodirɗen kaali hen ko banggue Burkina Faso ñande wargoji waɗi toon ɗon to Mali eko nandi hen e Niger hayso tawi ko sakkiti ko ustima seeɗa gueɗe mbaɗi noon kamɓe almameɓe ɓe gaybini hono ɓeɗon seɗɗiriɓe ngannduɗaa ko waroɓe yimɓe waroɓe julɓe ɓe mbiyani mbaɗani ete kadi ina kutoro diine tawi wona diine ɓe mbi wonde diine o de ko diine jaam diine o ko diine kisal so mbi islam ko kisal ɓe kaali ɗum ɗon ɗum noon ɓe mbi wonde ɗum ɗon il foti vraiment kam dartade ko ɓuuri yawde
eyi accade ko noon kadi teskama no feewi hono ngannduɗaa ko hoorejo Adama Barrow o arini ɗo heen par ce que hikka ko kanko rokkani jeenaade jam woni pe teskama wonde kanko ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko daraniɗo famide jam e ndeer wertago leydi makko ko noonne kadi Macky Sall arini ɗo ñande 1 lewru janvier nde arini kañum hoore muɗum ete wonnama jaɓɓungal ɗo e noktoɗe tawi ko jaɓɓungal fattam lamiri kanko hoore Macky Sall noon en jeehi ni wonɓe keɓɗen jokkodir tawi ko Sénégal naaɓe araɓe jaɓɓaɗe tawi kadi ko ɓuri testin ko Amadou ko hunde ngannduɗaa ko yonde no feewi woni hollum jiiɗen ko leƴƴi keewɗi ceertuɗe woni fulɓe woni jolfuɓe leƴƴi goɗɗi ina ngari a faamide ina jaɓɓi kanko hoorejo Macky Sall tawi ko ngannduɗaa ala kinɗam hinɗaago ala faamide leññam leññimagal geɗe mbaaɗe noon joomum fof ƴeewi a faamide ko jeyda ko leydi ngootiri ƴeewi a faamide ko enɗam gootam ƴeewi a faamide kañumen ko leñol gotol gari jaɓɓade hono hoorejo Macky Sall tawi wonno ko 1 lewru janvier hitaande nde gonɗen nde woni 2024 kadi Macky Sall hay so tawi woni en ngannda kam alhaali kam walla mbiyen hono faandaare yummare gargol makko ɗo murtan ina jeeya heen kam wadde inauguration hono ambassade Sénégal ɗo e Nouakchott woni uddidde a faamide ambassade Sénégal woni ɗo e Nouakchott udditama noon tawi koye tawtirgol a faamide hohoɓe laamu ngol no feewi ɗo e nder wertago leydi ndi voilà donc Amadou ɗum woni ko temmi tongu so tawi woni aɗa jogii heen namde e ndeer ko haala ko kadi bisimilla a jarama Oumar en ngala namde laaɓi kadi kabaruji ɗi ƴogama ɗo laaɓi ceer machallah min beltanimama no feewi Allah jarama a jarama so tawi Allah newni tan ma en jokkodiro e alkamisa paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah jarama seydi an jarama en beltanimomo kanko Oumar El Hadj Thiam correspondant meɗen toon to Nouakchott ɗin hojomaji 10 ɗi o hokki en to banggue actualité Mauritanienne ko noon wowi wade kala alkamisa joni joni ko 9h fayi hojomaji 23 payeten koye actualité nangodiri funnangue irnangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law noon bandamar yetto olel pindi subaka law ceera e kumpa actualité hewɗo subaka hannde ina wayno garaten koye ɓeɗo 49 innirteɓe recali woni tan ko ganduɗa kañumen goni riwtaɓe walla ni ronkuɓe yewtuɓe walla siggaɓe so on jiiɗi e on ɗon parrainage kollitino wonde windude ɓatake fewde e maw leydi Macky Sall tawi ina mabɓe en 49 inde Ousmane Sonko on Ousmane Sonko biyaɗo inde muɗum ne tawi e ɓen winduɓe on ɗon lettre pewɗo e Macky Sall yalti walla windi e ñalawma hen ko kame hoore muɗum wi ko ina mooli Allah tawaka fewjani kadi windani ɗum noon yo Sénégal naaɓe wonɓe ɗo e caggal leydi kala pamir noon ɓen winduɓe nde windete tewtinani kadi o ala e winduɓeɓe o ala kadi aussi e ɓen ɗon yamirɓe yo winde kanko leader landa ex Pastef o ɗum woni ko windi gam jabtade walla laɓɓitinde ɓen 49 rekkala en winoɓe wonde bindi ɓataki maw leydi ndi wonde yo ɗin sumgoji yo are processus électoral o dartini kono kadi watte on ɗon parrainage Ousmane Sonko wi ala e ɓen ɗon winduɓe kalaten koko witti e alhaali mo ganduɗa kam tigi woni jillu hoore jagorɗo toon to Ziguinchor ina wayno omo yaaduno e Mansour Faye jagorɗo tambiɗo gueɗe yagara leydi Sénégal on ɗon jagorɗo ni holliti wonde tan golle on ɗon gon mango pont Émile Badiane toon to Ziguinchor ne wayno tan hunde nde hankkadi ne wayno ɓoyata fuɗɗo kadi évidemment ko ɗo e lebbi paaɗi ko hanki alarba kanko jagorɗo tambiɗo gueɗe mahanteji e transport less kam ni e joktude nokkuji woni Amadou Mansour Faye o habri on ɗon pont so Allahu lamɗo jaaɓi ɓoyata golle muɗum puɗɗo tawi jaaru muɗum ni kopre ɗe goni e temedere milliard e halis CFA o haali ɗum noon koye nder ngun jillu nguwo yaaduno e horeje jagorɗo jillu jofgu hanki alarba toon to diwan worgo o leydi ndi kona ɗum ko jagorɗo goɗɗo tambiɗo gueɗe rewɓe kono kadi e ndenka sukaɓe kañum suuti konnguɗi mataw pour la première fois mbiyen lawol gadnol komo haala e gueɗɗen ɗon woni alhaali pipiniére mo ganduɗa o ko kër yormande mo ganduɗa kam debbajo on ɗon Ndella Madior Diouf Dieyno eɗen gandi scandale o heewino doole ha oɗo saaha mo kalten ni
kanko on ɗon debbajo o arti kadi e caɗele bannoɗe ɗe toon to daara goto toon to Jahay e nder département de Keur Massar nokkuni ɗo wonno jillu heccenki en on ɗon debbajo Fatou Diané noon habri ƴettude hen peeje pellitte eɗen gandi mawlendi e on ɗon batu jagorɗe nde ɗen ɗon gueɗe mbaɗi kala yamirinoma wondene yo ƴettu hen mesuraji kono kadi o yetto ɗin nokkuji o wiide makko noon kanko ɗon debbajo hono Fatou Diané jaggoɗo tambiɗo gueɗe woni ministre de la femme et de la protection des enfants o habri wondene ko ƴettude hen peeje pellitte dariɗi ngol so hon ɗum ɗon yiyama jomumen ma pawi juuɗe kono kadi wona tan to banggue pipiniére ɗi kono kay hay to banggue duuɗe qurana ɗi saabu nen teska sukaɓe hewɓe ene tampine hen maltraitance lebte piile kono kadi e wadde feera sukaɓe jeelo tampere nden ɗon e on ɗon exploitation e widema ko laamu leydi Sénégal darima lang gam ittude ɗum e dow leydi Sénégal kala e kuuɓal ɗum ɗon ko hunde actualité mo ganduɗa en keeɓi ɗum e oɗo subaka hande joni joni paɗen koye Oulel Kane ko ɗum aadi e no kala ñande guila coupe d'Afrique fuɗɗi haalde d' abord e tañere woni weero baro teddugal leydi Sénégal eɗen gandi équipe nationale du Sénégal ene jeeya e équipe aji gonɗi favori e oɗo coupe d'Afrique des nations de football 34e édition Côte d'Ivoire 2023 kaalen e weero ngo hanken kaalino ustare bamum Cheikhou Kouyaté kanko on ɗon gonnoɗo capitaine équipe nationale o omo tawe ɗo e haar yalla nokku ɗo ari tawtorede wirde jinnaɗo makko gorko o ari yeɗɗo yettima ɗo hanki hedde sanga 11h midi kanko ɗon Cheikhou Kouyaté noon ina wayno tan o tawtorama wirde jinnaɗo makko gorko o caggal muɗum noon hawri ko équipe o toon to Yamoussoukro ina woni e heblanade match muɗum janggo contre le Cameroun mo ganduɗa jogol wonde ko sanga 17h match mo ganduɗa ni ma ɓenno en direct ɗo e saktirde moɗon pindi radio so Allahu lamɗo jaaɓi tawi ko commentaire pular labɗo ceer so tawi hawre welede Allah kona ɗum gonno were keddortoɗen ngol lawol noon ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko witeɓe 12e gaynde Ale Casa e Lebugui ko supporter uji trio supporter sénégalais duusoɓe équipe nationale e kala e saaha nde wayno ko ɓen ɗon hande o nde wayno subvention ko wite ko ɗin 3 comité de supporteurs état du Sénégal yaltini ko tolni 43 millions e kaali CFA woni 43 millions ko preji CFA donc gam hokkude ɗin ɗon comité ji tati supporter uji gam duusa baro teddugal leydi Sénégal e oɗo 34e édition de la Coupe d'Afrique des Nations de football Total Énergie Côte d'Ivoire 2023 polémique ina tawetno e ko witi e coggu biyeji ɗi eɗen gandi haalno wondeni ko Sénégal hande o délégation ngaji ɗi kala keɓani ɗin biyeji ministére o wondude ɓe ganduɗa kam woni fédération kañum kala arti hen ɓe kabri wonde ko ɓe mbaɗi doole mabɓe no ponno haysinno tawi woni yimɓe ganduɗa ɓe gaari ko tardivement ɗum saabi ujunnaji ɗiɗi biyeji biteɗi ɗi ko temennayyi tan waɗa hen distribué nde tawno wona foof woni ko ganduɗa kañum woni hokkirte ɓe garti noon e détail ene gasama en garta hen so tawi ɗum ɗon yaaji saabu délégation ko 200 personnes 12e gaynde ɓen ɗon keeɓi 20 millions Ale Casa ɓen keeɓi ko 15 millions délégation Lebugui 100 supporteurs ɓen ɗon keeɓi walla 100 supporteurs ɓe ganduɗa kam woni Ale Casa keeɓi ko 15 millions ɓen Lebugui keeɓi ko 50 millions e on ɗon 8 millions goɗɗo mo ganduɗa o kadi ko 3 woɓɓe ɓe ganduɗa ko baroɗe ɗe wawɓe dusde ɓe ko yitti o noon fanno foof woni 350 supporteurs ɓe ganduɗa ɓe ko nombre mo ganduɗa o meeɗa yettade ɗi comité supporteur uji tati firti tan ko Sénégal nawi délégation ngaji supporteur timmuɗi toon to Côte d'Ivoire woni Ale Casa 12e gaynde e Lebugui eɗen gandi ko 3 trio vert jaune rouge mo jiitono kala e saaha saabu vert o ko Ale Casa jaune o ko 12e gaynde andiraɓe supportergol bongol fayida rouge o ko ɓen Lebugui waɗaɓe constitué ko ɓoyani kowona ɗum e on ɗon kan keddorɗen ha hande garene ko yewti ko e lelgo eɗen gandi kala ñande ene jogui matcheji pettoji ko hanki matcheji ɗi gasi match de poule ɗi premier journée o ko hanki gasi ma en gar hen ni no ɗum sifori ni hanki ko groupe F uddigal ɗon damal wonno ko Maroc archi favori e oɗo coupe d'Afrique saabu koɓe kamɓe gonno 4e pays e on ɗon coupe du monde Qatar 2022 kamɓe kadi mbaɗi brisé onon plafond vert son jiiɗi saabu ala fof équipe africaine meeɗa yettade demi final coupe du monde kamɓe mbaɗi ɗum rawande donc noon ko équipe mo ganduɗa vraiment ko favori archi favori d' ailleurs e oɗo coupe d'Afrique caggal kamɓe hay so tawi ɓe calo onon estati Sénégal rewe mabɓe donc ɓe kollori koɓe favori hono no Sénégal ni Sénégal jogui titre o jogui couɓeri ndi kañum tan fiino 3-0 e oɗo compétition ko adi hanki Maroc ari kamɓe waɗi hon on score 3-0
haysono tawi ko match ji nanduɗi saabu Sénégal fiiri Gambie ko après haysono tawi bio naati ko avant onon carton rouge kono e nder hen carton rouge heɓama Sénégal marki dobi goɗɗi ɓene kamni ko noon baddi Maroc et Tanzanie ɓe marki bi gadano ko adi carton rouge nde carton rouge o ari nde kadi aussi ɓe marki goɗɗi ɗiɗi goɗɗi woni 3-0 donc ko identique yiɗen wi tan ko équipe ɗiɗi ganduɗa ɗi hande biyani ko favori Thiali on ɗon archi favori hande o kolliri ko favori sur le terrain saabu Sénégal fi 3-0 en tant que joguiɗo coupe deuxième de classement africain Maroc ari aussi fi 3-0 demi-finaliste kono kadi kañum kadi woni premier classement africain to banggue FIFA donc noon mbiyen ko ɗin favori ɗiɗi kala hande hay calima ɓornade on wutte kam ɓe ɓornima ɗum sur le terrain on score soviétique entre guillemets 3-0 Sénégal Gambie et Maroc Tanzanie uddi on ɗon groupe F hanki ko République démocratique du Congo et Zambie équipe aji ɗi ganduɗa ɗi meɗen wonde champion d'Afrique RDC eɗen gandi kañum ƴetti kuɓuji laabi ɗiɗi hayso tawi battiɗi ɗo kam ɓooyi ko 1972 Zambie kañum ko 2012 ɗin équipe aji ɗiɗi kala noon kolliri koye mumen hanki foof noon joui ko premier mi-temps ɗin bituɗi ɗiɗi kala ko nden naati on mbi partout ina wayno noon ina tawetno ɗon stade mo ganduɗa ko toon to Côte d'Ivoire San Pedro champion d'Afrique laabi ɗiɗi équipe aji ɗi jiiɗa Hervé Renard ardino ko équipe Zambie 2012 et kadi équipe Côte d'Ivoire nde ɓe ƴetti ɗin on coupe mo ganduɗa ko en tant que entraîneur kono ko équipe aji ɗiɗi différent o ari no yebde on ɗon match hanki toon to terre ivoirienne on ɗon deuxième journée ko hande jokkat groupe A mana dingaral sanga 14h e Guinée équatoriale et Guinée Bissau derby de Guinée en tout cas derby lusophone mbiyen équipe aji ɗiɗi kala kalata ko portugais ɗum ne kadi aussi ne joue to banggue géographie hay so tawi ndiga tawte koye l'ouest ndi to tawte koye central hatta ko de Guinée goto ko équatorial goɗɗo ko Bissau kono foof en ko pays lusophone ko portugais kalata hay so tawi ndito ko espagnol ndiga ko portugais mais ko pays lusophone ɗi ganduɗa ɗi to banggue tarik won ko ɗum janggata derby ouest africain e équipe aji mawɗi hande ina faada e on ɗon groupe A Côte d'Ivoire juɓɓinel ngel ɗon kawguel e Nigéria leydi mawdi to banggue football kamɓe kawrata hande sanga 17h ɗum ɗon noon ko match choc pattam lamu paɗaɗo Égypte deuxième et dernier coupe d'Afrique kañum nangodirta koye Ghana équipe maghrébien ɓe ganduɗa ne jogui probléme tigui e fuɗɗode oɗo coupe d'Afrique so wona Maroc heddiɓe kala dañani victoire taw Égypte koye maghrébien ɗi jeeya ko noon kadi Ghana aussi koko wasi match muɗum gadan so tawi en jumani normalement donc e ballal Djiby Dieng wala o andini en ɓe mbasi match noɓe gadano tawi ko Guinée équatoriale finoɓe normalement non wona Guinée équatoriale par ce que équipe moɓe joudata groupe B ko Cap Vert finoɓe normalement voilà donc noon ko débisa en wonno merci beaucoup Djiby Égypte e Ghana ko sanga 20h donc coupe d'Afrique nation de football Olel Kane koɗo haaɗi e oɗo subak hande adi men ko janggo e Olel Kane so Allah lamɗo jaaɓi joni joni hay sinno ko seeɗa jewten e thème du jour thème du jour toɓɓere nde cuɓanen bandiraɓe ɗo e hojomaji joyyi ettuɗen hen tongude kalten koko yewti koye ko yimdeteɗi dumunnaji kala ɗo nder leydi Sénégal woni on ɗon double nationalité mo ɓi Abdoulaye Wade o e ɓi Sindiély Wade woni Viviane Wade plutôt jaafa ɗum saabu Sindiély ko miñiraɗo mataw donc ko ɓi Viviane Wade Karim Wade ɗi dumunnaji kala ceerno Alassane Sall kañum irti kaɗo haala double nationalité te effectivement ko hunde wonde omo jogui double nationalité omo joguino ha hanki nde France waɗi sifide degré walla décret heccanki wadde wonde o natti wonde ɓiɗɗo leydi France najo caggal e yidde makko e on tuma noon ene wayno haaluji ɗi ne jokki ha hande saabu recours o ne tawe toon to conseil constitutionnel kono haade conseil constitutionnel wadde prononcé enen en tant que africain en tant que sénégal naɓe kaalen e oɗo double nationalité beele ina fonno wonde débat beele ene foti haalede beele ina jarno wiyede so tawi jomum joguima double nationalité tan wonta candidat hay sono tawi naam ko constitution leydi Sénégal windi ɗum koye kuule nder nderi jeeya kono beele on article fotani waɗede balaye yewtude to banggue législature o waɗe débat toon to assemblée nationale waɗe pourquoi pas référendum beele ɗum itte pourquoi eɗen kaala ɗum nde tawno eɗen gandi leyɗele kewɗe hannde so tawi koye nder Afrique caɗele ɗe ɓuuri heddade kono wona leyɗele kam to banggue windere nde ɗum ɗon ala toon saabu sinno double nationalité ne wonno États-Unis beele Barack Obama
ina wona président de la république président ɓe ganduɗa ko états-unis d'amérique ko point d' interrogation mais jaabol ngol nanɗo firti ko wonatano saabu eɗen gandi ko jibinande Kenya bamako tan dawi ko Kenya yeehi toon to états-unis donc sinno ɗum ne wonno to états-unis eɗen mbawi wiide double nationalité Barack Obama wonata laamiɗo ndin leydi sinno kadi aussi double nationalité ina haɗanno wadde président élection présidentielle toon to leydi France beele Nicolas Sarkozy ina wona ko yewti ko e président ina wona candidat beele ne wona président so tawino aussi double nationalité so en aussi seeɗen gaari hannde ko joli ko coupe d' afrique beele won certains jours uji ina joua e équipe aji nationaux ji ko wayno Europe ko wayno Amérique ko wayno Sénégal dokken yeru ko ɓi George Weah président Libéria mo ganduɗa ko ɓoyani ko iwi e pouvoir kono ko premier ballon d'or africain mondial premier d'ailleurs et dernier ɓaɗa woni ha joni ala keɓɗo taw en 1995 joueur emblématique baɗɗo foof e leydi Libéria to banggue jeu rutti kadi aussi woni président de la république mais ɓiymo jibine jaati afa muɗum fettata hannde ko toon to dowlaji dentuɗi saabu jogade nationalité leydi Amérique suuɓi joude équipe mo Amérique woni Timothy Weah sen dekki yeru goɗɗo aussi équipe de France hannde so tawi a ƴeewi ko timtimol woni toon ko woni hen ko français ji 100% sa ƴeewi wona ko heewi sa itti ko seeɗa heddoto walla ni mbiya gasa ɗo e Sénégal aussi eɗen jogui des binationaux ɓe ganduɗa inana petta ɗo équipe aji ɗi fof ne jogui binationaux e hewɓe hannde nana mbaɗi choisir hayso tawi ma waɗa mbiɗo contexte o jiida par ce que oɗo gardotoɗo leydi mais ɓeega ko joueur uji ko jeu football beele aussi joueur o ala droit wodde leydi muɗum jibinande beele ala droit wodde leydi muɗum to banggue kayit ɗon aussi ko hunde fonde ƴeewde wadde jaati tan ɗo e Afrique eɗen poti wadde revoir ƴewtade oɗo débat mo ganduɗa chaque fois ne arta wiyede wonde so tawi double nationalité ari wonta candidat saabu Karim Wade aussi wona n'importe qui saabu bammakko ko Abdoulaye Wade aussi laamimo leydi Sénégal l'an 2000 ha 2012 donc mo bammum laami leydi so wiyama wonde ne jogui probléme wonde candidat to banggue double nationalité mbiɗa sikki ne foti yurnitede ne foti ƴewtede ne foti vraiment yewtidede on débat waɗe débat sérieux nawe toon to assemblée nationale beele ngal kuulal ñiɓangal ɗon to banggue constitution leydi Sénégal wawa yurnitede ƴeewe seni iwa sowona ɗum mbiɗa sikki ma caɗele goot ɗum noon ko jubbande no joguinoɗen e thème du jour mbawen uddide ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype pinde espace radio ɓoggol ngol udditama won musidɗo jettiɗo allo bisimilla bisimilla ma musidɗo min calmini min juurima min calmitima hol musidɗo hoto noddirta o wiyete ko baru lamɓe nodduma marda yettonde won komi nanani baru laam to marda bisimilla marda waalo walla marda waalo tigi rigui bisimilla ma ko weltade e kabaruji he hano hannirta ni jarama seydi Lam vraiment ñande fois min jiiɗat nadde nde honno ko weltare nde gon kay honno kadi ligne o kadi ne waɗi hat no fewi ene faadi ene satti walla ne metti nadde tan wallahi maaro ko yidde nadde ɓe kewat tan gonga bisimilla ma Lam kadi machallah min beltima e kabaru e yidde artude kadi e message Ousmane Sonko windo maaro ɗum kadi ko yidde findinde kadi maaro yoga e yimɓe wiide nde windetende ene miijotende kadi o tawaka maaro kadi ko yiɗɓe kadi laɓɓinde hoore mum kadi population wona ɗum kadi wonnima kadi leydi Sénégal nde Allah rokkata en wattude kadi no waano ɓen calmini kadi elade passare en beltono dendagal auditeur ami kadema noon e radio Demet ko noon tigui a jarama Lam ñagono kadi radio Demet nde Allah kadi ɓamtade machallah min beltimen kadi seeɗi allahumma amin Lam wallahi ñande fois mi ketto hen e sababu nde radio Demet machallah a jarama no fewi en beltani momo kanko Baru Lam toon to mardo waalo o hettorto hen koye Demet FM la 92.2 78 158 81 05 walla toon to Skype pindi espace radio mbawon addude jiyande moon haade nden ne gasa mbaɗen 2 tours toon to plateforme YouTube kono won jettiɗo ƴetten mo musidɗo bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah mi calminama juurama kono on beltanama mi calmitimama sangoto habaruji ɗi kadi ndewi lawol ɗi paamama sangoto heddi tan an kadi ko ñagoɗen Allah tan ko faya ko tan nde Allah waɗante en hen suuso kala ko addata hen caɗele yimɓe kadi ndento ha wotoji ɗi mbawa ɓennude
e kala mo biyaɗo ko jahowo yo jabbo jahowo mo yahani kadi jooɗo fata gongol wasa wiyeede ganduɗa hoore ma ɗum ɗo waɗama fewani walla waɗama ɗum hankkadi en kadi sohlani en hankkadi jareten ɗo toppiɗen tan beele men ko woni yeeso men ko beele ma ɗum gas so Allah jaaɓi inchallah tigi mi salmini on kadi mi weltanima on kadi mi duwonima on on jarama merci a jarama ko Ibrahima Sangot toon to Demet toon to Demet tigi en jettima en jarnimo Pindi Espace Radio toon to Skype so tawi ala gonɗo toon ganndo ƴetten gonɗo ga e ligne o musidɗo allo assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah seydi an salmitima salminama juurama woɗɗo radio ngo seeɗa musidɗo gaccaki ña kalirani inde nde Oumar Demba Dia hayrla ko bisimilla ceerno Oumar woɗɗo radio ngo no moƴƴi mbaɗɗa e tampere an woɗɗo radio ngo no moƴƴi walla ñifa gaccaki mbaɗɗa e tampere an bisimilla ma Dia abaran selli mawɗum machallah bisimilla o salminimo juurimama mo neldimo duwaw omo heeɗima o salmini technicien o bisimilla eyi min de kaalano duttomi tan ko kalɗon ɓi Ablaye Wadde ko e pulaar wi hirande ñamete ko jamma taw fewjete ko ñalawma ɗum ɗo fonno adi nde fiyande fonno ƴewtete ko ɓooyi itte witte ha laaɓa haade makko nadde soko joomum acce ha naate ha wiye ne wawi wonde ha nanne ha wiye yawti wurtama wiyama jogui o nationalité ɓe ɗiɗi ɗum mbi sikki fonno ƴewnede guila adam ɗum noon min jetti min jaarimo min keramon he radio Demet jarama no fewi on calmina cettiyankoɓe noddi en fof jarama denɗi Oumar Demba Dia toon to Hayre Law hettoto en koye Demet FM la 92.2 en beltanimomo Pindi Espace FM toon to Skype on jettiɗo gandu allo assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah musana salminama salmitima calmini heɗo Pindi fof kamɓe kala ɓe kettima ko Serou Bari to Kayeji bisimilla ma Bari aɗa to hannde yeewide bisimilla min calmini Alhaji Oumar Tall Oumar Thiam min keɗima kabaruji makko waɗi fayida no fewi Oumar Alhaji Thiam minen jinnomi nam ko tagui guila o wonno mi bamma ko wono président wonnomi ko tagui ɓe kalaki guel nden double nationalité ɓe goppo ha présidentiel ar tan ɓe gadda polémique uji kewɗi politicien ji yoɓe keeƴo yo kamɓe yoɓe guitan yo guitan luure ɗe hakkude yimɓe onon ɗum addata ko polémique ha yimɓe ha goɗɗum natta hen ne fonno haalede ko wona hande Allah faman politique ko hunde moƴƴere kono hankkadi politique wattama hunde bonde onon ko politique wawi jogade leydi leydi so wala politique ko caɗele wontanta ɗum fof politique o moƴƴa mais joni ɓe nattini ko gueɗe goɗɗe par ce que ɗum ɗo joni hankkadi naata hakkude yimɓe go fof no nanirni ko noon famirta gonga sa wona noon wayi hokke Allah hokki en sumgoji dewɗi lawol amin ya rabbi musibaji yaltani en waɗi hoore yaltani min calminima jarama Bari ko Saydou Bari toon to Kay Hayɗi en beltanimomo musidɗo gonɗo e ɓoggol 78 bisimilla en calmini en juurima calmitima en calmini wonɗo no gonirɗo foof inde e yettode noddirta ko musidɗo mon Mamadou Yero Ba to Jam Kayri bisimilla ma Seydi Ba mbeɗa heeɗo mon ɗo e radio ballal Allah e radio Demet en jetti Allah en jetti moɗon e kabaruji mon laaɓɗi ɗi kaalanto min nana min keɗo min ganda ko kewi e aduna he eko kewi e leydi he ko fof jarama e ballal Allah e ballal kadi radio Demet min jogui tan minen ko duwanade moɗon yo Allah ɓamtu mon amin ya rabbi sabu haajuji mon e hammuji mon fof ko famnude ɓeskude ɗitan ko faate woteji he ko ene min mbiɗa jogui mi wasiya tan ko affaire yimɓe population ɓe enen ko woote mbaɗeten ko woote jilla ɗen ko président meɗen Mamadou Yero Mamadou Yero Ba to Jam Kayri Mamadou Yero Ba en karani haala élection gaji gacca hakke par ce que gonɗen ko wiyete pré campagne en ngala droit haalde woote ɗi haydara en tout cas ko toɓɓe kalen ɗe tan koɗen jiɗɗen jewton eyyi ne moƴƴi wadde ne moƴƴi gacca hakke yo Allah fewnan men tan amin ya rabbi yo Allah ɓamta leydi ndi ɓamtana meɗen leydi ndi ɓamtoɓe leydi ndi ko woni ko kadi yo Allah on canen ɗum
amina seydi ba calmini fof en juurima fof jarama Mamadou Yero Ba toon to Ñamkaari en beltani momo en jafni momo kadi aussi gonnen koye pré campagne en karani haala politique toon to Skype ko Pines Pass FM musidɗo Alou allo Amadou Moussa salminama mi salmitimama noon fof yaltuɓe a faaɓe arɓe jarama ko Abou Diako to France bisimilla ma seydi Diako ɗum noon to baŋnge élection kadi yo yimɓe mbaɗa attention mbasa nawdude posteji kaleten ɗo ko président de la république pour gona président de la république ɗo e France il faut gona exclusivement français a wawa nawdude hen poste on a wawa wonde ɗiɗi nationalité jogoɗana Sénégal malla allemand ɗum wawata sellude aɗa wawi cippu poste fof ede président de la république États-Unis d'Amérique il faut que jibinɗa e territoire leydi he d' abord en hasu yumma e bamma ngoni président il faut ko jibinɗa e territoire leydi he tigi yeruji dokkuɗen ɗo Barack Obama en Nicolas Sarkozy en ɓeɗo fof kala e maɓɓe mone waɗa déposé élection présidentielle ma waɗe vérifié a wawa yaade ha jiima e leydi taw aɗa jogui kadi intérêt taw aɗa jogui nationalité leydi ngoni kadi minen hay Nicolas Sarkozy en 2007 haala ka arin ɗo nden noon réseaux sociaux wayani no joni kadi kanko ba makko ko kalɗon ɗo koko gonga ko omirinajo ko répisé makko ko français kono nde ɓe ƴiwi haɓe ƴeewoɓe tawi kanko ko nationalité français ɓolo jogui wala goɗɗo heddi noon yumma e bamma to jeeya a wawa yitteede toon kono wole poste uji nenen kam jaaha ha jiima e leydi il faut que yimɓe ɓe mbaɗa ɗum attention seulement noon so Sénégal kadi so jaɓi yewtidde wi ɗum ala ko bonnata kono noon kadi oto jejji Abdoulaye Wade hino ha winadde loi ni walla loi ji nan hen ni ɓurnoɗi ɗum bonde eyyi kono noon yo Allah famara min calmini on belti sport noon ngol ko Sénégal no journaliste maɗi yoɗi jar café ha daɗe ɓe juula jaw seeɗa seydi Diako yoɓe jirwinan min ɗum seeɗa yoɓe jar café kono noon tigui a jarama koɓe men ɓe walla koɓe woɓɓe ɓe koɓe piindi ɓe walla ko woɓɓe ɓe kalta ha ɗum hen koɓe piindiɓe keɗotoon min ko liggey gommi ko piindi keɗotoon kono noon tigui mamin jar café gulɗe jaw so Allah jaaɓi vraiment allo walala en tañdiri e makko ma taw en beltani mawno waywade foof ko Abou Diako toon to leydi France musidɗo gonɗo e ɓoggol Alou bisimilla ñif radio o walla goɗɗoɗa gacca hakke ñif radio o walla goɗɗoɗa ɗum sa ɗumen nandirta eyi salo jaaɓi bisimilla jaam tan hol musidɗo hoto noddirta ko musidɗo Mouhamadou Diop hayre law bisimilla ma seydi Diop seydi an a jarama de yo yam moƴƴere Allah sellinɗo seydi an amine yo Allah waddan en kumpittaji julɓe ngo yo Allah humpito moƴƴere a jarama Diop amin kumpiti machallah bisimilla kadi gueɗe ɗi foof min mbewi lawol machallah seydi an jarama min gandi ko keeɗewe leydi he min gandi ko keewi caggal leydi min kadi ko keewe football o fof min keeɗima banggue ko foɗ dekkata koye sinel ko tawde jogui ardiɓe toon fof toon laaɓat yoppa tan ha yetto tan ha ñalawma ɓaawa janggo tan wona oɓe mbirle we natti woɗɗude kala moɓe naati moɓe jaltin kadi yalta taw coow ala tigi kono goto maɓɓe fof goto fof ne ƴeewi fawde suñaw o yeho o ɗum nawani leydi yeeso gonga ɓe sinno ɓe deeña kadi ministre aji maɓɓe ɓe deeña leydi ndi yiɗen tan enen ko jaam yo sugo ngo waɗe jaam gasa e jaam mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin kala mbo Allah lufto jooɗo jarama ɗum noon min jiirumi ɗum calminima noon mi juurimama mi duunima Abbas Sarr gonɗo e laawol yo Allah namgo jaam attiremo dow jaam amin ya mi duunima Adama Diop gonɗo e Jombaw o ɗon bayama woni koye Jombaw min duunimama o yalla moƴƴin amin ya rabbi jarama en beltanima ndewɗen hen ya bakkala seeɗa jarama Seydi Diop ko Hammadou Diop toon to Hayre Law 78 158 81 05 walla toon to Skype pindi espace radio kono ɗum ko détour tokoso haade men ƴettude appel aji ɗi toon to plateforme o walla guddiren ɗum tan par ce que won naɗɗo e ligne o musidɗo Alou assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah i Baba Mouhtar hande hogga hande hogga mbaara ko ɗon gonɗa di
mara ko ɗo gonɗa Afrique ran Sénégal wallahi meɗen Sénégal ko tan noddirtunomi ɗum noon mi salmini bandiraɓe ɗi fof ken gasnuɓe seydi Sy mbeɗe namno mbaruɗon celli amin e jaam ko mawɗum alhamdulillah andi on namdal namdinoma mi heccenke goram ngal arti ɗo ere enen fof en tinani ko ngal arti marode wallahi nde o ƴetti kalis nde ɓeeto kañumen darinoma mbi wonde o artirta haydara saabu ko toon o jeeya ni hannde so ɓe darima kadi ɓe mbi wonde o jeeyaka toon beele ina wawi famnade hakkillaji ayi ɗum arti hannde andi ko Abou Samba Diop wiyata ko wonde politique de boni balɗi ƴewatan ɗum ɗo joni joni tan ɗum to koɓe ballamo ɓe mbi o artirta saabu ko toon o jeeya ɗum noon so o waɗi toon hunde ko toon heddoto hannde kadi yakinimoɓe ciifi décret ɓe mbi wonde o jeeyaka toon omo wawi gallamade enen hol hakkillaji jogoto ɗen so ɗum yawti en duwanima koreji meɗen Mauritanie naɓe ɓe mbiɗon wonde ne mbaɗi accident ne cankiɓe yo Allah yurmo yafoɓe amin ya rabbi amin jarama kama ko gasɗa jarama seydi Sy deke ko min woni mo famodirani e technicien mo cikkannomi ko numéro Sénégal naati kon de koto banggue Skype noon gando caggal ɓoggol ngol garen e ɓen ɓe ganduɗa keeɓi en windude caggal mum woni Kaba Diallo oustaz Sow Sy on de Mamadou Abdoul mo ganduɗa kan woni Mamadou Camara kañum ne weltanama no fewi bindi muɗum Ousmane Kago Koulibaly kañum ne weltanama Mamadou Abdoul aussi arti voilà Elhadj Arif famille nden wonde Yaya Dieng ko chef de département économique et développement durable mbo Pima Djibi Anne ko ɓi baba en calminimo kankone e mbadi kuuɓal ɗo weltini piindi li Gounas kam mataw sen mala wonta gandu li ɗum noon en beltanimomo Bocar Cissé kamne ko noon Aminata Dia toon to Hollande windi en Souleymane Mamadou Niang Cilogne ha toon to leydi Côte d'Ivoire ko noon en beltanamaɓe kamɓe kala artuɓeɓe wadɓe yaaha garaɓe kadi ne tawe ɗo nodduɓe heɓɓe beltanama ɓe keɓani ɓe kadi jafnama ko ɗo guddirɗen yewtere men e oɗo ñalawma hannde alkamisa en jetti gandoli to karallagal radio ngo to banggue télévision en jarni Djibi Dieng to banggue caméraji wondude e ko ganduɗa kam woni réalisation kam e régie en jarni Oumar Diobbo Sow adi mon e olel ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti radio cengdirɗe men guila nden ha ɗo en jarniɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal ko ɓoyta ko yewtere moɗon wiitede holno pinirɗon Malik Oumar Ly yeki muɗum ma gar keblan on nden yewtere yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama e kettugo olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe foof ma kaale e nder yewtere olel pindi subaka olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi yuɓɓinanta on e kala subaka